lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a'malu biniyat usta bakatuji ɓeyde baraji ma shaharu ramadan itande foko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hore ma ñamda yarde tawa horande justement faw angam ko woni us an kuɗaɗo murnande ma murnande seydani iblis allah ka bandi kam fata korka ɓenna korka ara nata nder sal birsi gonɗa ko julde ajaga telfo man haɗa ajaga telfo ma haɗa ɗum hey tine natti wonde sutura tine ɗum ko hagge min ko kaalisam joguimi kaalisam jettumi gulaade jamma e ñallam subaka kihiɗi yimɓe ko hooroɓe ko mayɓe yimɓe ko hooroɓe ko mayɓe haala min je barmilam sa wi halisam wi barmilam a wari yim joni so yiɗi joni ko woni ko anti fof ko woni ma hersara jaggu luwasma mi jagga barmilam ƴeewa joni heɗumi ko woni ɓeɗe naala sal eyyi haalde worɓe singom chocolat en kuɗaɗo mama ko woni min de ɗo jooɗi tawi kam mbiɗa jooɗi ɗo e mbeɗa konen to mbeɗa haalde jayre teno wi kam gonɗo ko mbeɗa haalde worɓe gal an wornu goɗɗa ni tan heɗema haalama kokar wondor haal an gila go korka ha hande an korka fuɗ daraka nde a wayano ni an ko addi ko ɗi règle uji maggo godane salamu aleykum korka kala malaɗo korka ene foti lobde kono miijo hoddiɓe galla wona han tan woni hen balɗe tati walla balɗe nayyi ala korka yani hay nokku aɗa addi ɗi règle uji korka wiyata tan hay balɗe sappo balɗe tati jaareɗa mamin ƴeew règle ɗum gal mais an oppu tawde galle ga duka gara mbiya nanni hunuko ma min komi koddiɗo way defade hagge hay hagge barmen woodi hagge koddigo woodi mi haali tan haala barme ma barmam wurje sans barme yelam ƴeewa wallay rewtuma wontata ko pon toni muñ tan barmam miijoɗa kanko ala on haqqille miijoɗa holmo kodduɗa ɓe wona min tan ƴew wonɓe caggal galle ɓe wonɓe caggal barme ɓe wonnoon ñamane barme yelam gueɗe so gollimi wullata joni min mi yeehi moppitimami ala caɗele barmam mi toñani hay goto noon toñani hay goto komi gullo jogui dépasse kay yo heew guleɗe kono chômeur so wiyama ya tan yaltu jaaha saɗa yiɗi jamma an hammadal hul allah an kadi ko wona ɗum noon ko artir haqqille ma joƴa ata foti wiyede noon artir haqqille ma joƴa so neɗɗo changane korka waylaki waylotako wontata neɗɗo whatsapp ma o andu kalɗa hen ganda ɓe kalduɗa hen kadi gaz o e diwlino e ration e kokkerɗa ko ƴoƴa mbaɗa économisation ganda koye hammadalde kam feccira mbuɗo busab chocolat way ɗum hen yarde ndiyam ni chaque jour ala mi fijiran ɗum ni somi yi kom famani aɗa ɓurtina kumtaɗam aɗa borjina halisam yo birigo oumar holni kumtata ɓurtin yo birigo oumar ba wone jaam mi haali kalano mbiɗami yaha defra kumtade ante ɗum mi addu halisam kadi wasa andu ko defre mi defra kumtede hanam ko defra walla mi yatangana yatangana hande mi defan kumtade ala caɗele halisam o noon hay daror bouge hen hoto ñaame so ñamano ñamata so Allah jaaɓi min nde mi naji o bin an gara tan tawa ɗo neɗɗo ne jooɗi tan gonɗa aɗa wulla duwor doƴƴo tan ɗi manda ni no wayni o